Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɓe bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande aɗa jangine ekko no mbawirta masde e sifa jawɗo. Ay jeegom non ay o jeegom woni ɗo. Hakkulal so ari yerum hande oɗo ko ba, oɗo ko ba, kono ko ɗo serdimo e on wonti ɓa. Ay ɗo ko ca, ay ɗo ko da, ay ɗo ko da, kono ɗo ko ɗo hofi wiya ɗa. Ay ɗo joni a heɓi ɗo joyi, joyi noon pahamano moƴƴi. Wotan ko a walla i walla e walla o walla u, ko ɗo masde ɗe kaaɗi. Sona fooɗa ko ɗo e ɗo e ɗo e ɗo e ɗo, masde ɗe ko ɗo kaaɗi woni polle ɗe. Hakkulal kala ngal bindata ɗeɗo ko ma naata hen nde wawa jangade. Ay ɗo mbiɗa ba, ɓa, ca, da, ɗa, masani. Hakkulal noon sene mase wonata ko jeegom. Holno famorto? A hini mbatta a joni sa waɗi ba o tan yeru mum banani, banani goo, banani ɗiɗi, banani ay tati. Joni noon so waɗi ɗo a o heedi ɗo andi woni ba. Ngara noon pooɗamo, ay wonti ba. Ɗo heɓi ɗo goo, ɗiɗi. Joni a o heedo ga bange ga mbiya abba, ngara pooɗa ɗum mbiya ab. Ay ɗo no timmi, ɗiɗi keɓama ɗo. ɗone mbaɗa ɗo ba, ɓeyda hen oɗo wona babba, ngara pooɗamo mbiya ay ba. A fooɗi ba ba, ɗo timmi. Nden noon sa famini ɗiɗo tan ɗo tan taskotoɗa. Hakkulal kala ngal masata ko ɗo haɗata. Wonayi ɗo haaɗi, wonayi ɗo haaɗi. Ɗo fooɗani ngara pooɗa, gasi. Ba, ba, ab, ab, bab, bab. Wadde ɗo ɗiɗi, ɗo ɗiɗi, ɗo ɗiɗi, so rendi wona jeegom. Ngal ɗo ko ni masirte, ngal ɗo ne ko noon, ngal ɗo ko noon, ngal ɗo ko noon, ngal ɗo ko noon. Ayde ɗo noon ko ekkoton ha ganda hakkulal kala ngal jangata masgal mum ɗo haɗata. Fooɗata fooɗa, ba, ba, ab, ab, bab, bab. Sa waɗi oɗo no ɗo o wonti kofa wona ɓa, kofa ɗo wona ɓaab, wona ɓa. Ɗo wona ab, ɗo wona ab, ɗo wona ɓab, ɗo wona ɓaab. Famide ko tan taskotoɗa mbasa jibde haqqille ma o, gandal ma yawa.
jangde ko teskuya wona forsugol. Nani, teskuya woni jangde, teskuya woni jangde, teskuya woni jangde.